Jamhire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe diniral jamma bela yo Allah yurmo musidɓe men jalli siyafo ɗum e sittinde bandiraɓe ha hande ɓe mbattu hakkille e gueɗe gonaɗe e dow mum ɗe e radere ndongo foof ballal ko gummaniɗen ko fewri e wallidde ɓesgu jallis hono maadi mum nde fuɗɗino hono jofan noon rendo ngo foof ñagama hen ballal so ɗum ɓenni eɗen jiiɗi arde ɗo e nde ɗo deftere nde mawɗo men Aboubacry Moussa Lam tawi ko dartol fulɓe guila Heliyoyo ha Fouta Toro koye ɗum jiɗɗen faade so Allah jaaɓi. Aboubacry Moussa Lam ko janguinowo dowrowo e duɗal jaaɓi ha tirdi ngal Cheikh Anta Diop to Dakaru. O windi e iwdi fulɓe e ɗemgal Farayse deftere jofnirde jangde de l'origine égyptien de Paul. O windi e pular ne defte ɗiɗi hade nde Palel Njumri e Sowru Gandal. Mawɗo babaranke ganduɗo fulɓe siforimimaɓe woɗeɓe e nder ɓaleɓe e nder woɗeɓe. Ndin mbadi kawnidi anni anduɓe e wittoɓe turiɓe iwdi fulɓe. Holto fulɓe keɓi boɗwol mumen ngol, holtoɓe iwi e jogli dunde Baba Adama. Ɗemgal pular ɓe kalata ngal holtoɓe keɓi ngal, holkoɓe jiidi e ɓeɓe kaldata ngal hono haal pularen. Hol jango mabɓe ɗe namni foof bindude nde ɗo deftere rokki hen miijo mum. Fulɓe sikki ala ko ɓaleɓe gadi wonde boɗowol mabɓe ngol ko kettugol. Heli e yoyo gende fulɓe gadidi koye leydi Misira hanki foti e yiiluyede. So tawi ko ɗemgal pular ngal fulɓe jiggahi ngal no woni anduɓe tubakoɓe cikkirno ni, kono noon wona kamɓe tan jeeyi ngal. Janggo fulɓe moƴƴo alay sago fawoye ngalu ngurngu e ɗemgal ƴellitingal. Ɗum namdi ko pulla anda ko foti wonde haare mum e holko foti ardinde e nden haare. Professeur Aboubacry Moussa Lam. Iwdi fulɓe ko hunde suglinode e tema dande ɗiɗi ɓennuɗe ɗe hono 19 e feccere adande Nogasire. Anduɓe ɓe ɓurɓe hewde mumen gonno tubakoɓe ummoriɓe dongre Europe berlima miijoji iwdi fulɓe to banggue leñol mabɓe e to banggue gendi mabɓe gadidi. Hoɗorde mabɓe hande kam ala luural ɓe caaki koye ɗirtol cirtingol e jeerede Sahara nde e nokkuji ɗi toɓoli kewɗi e ɗi laddeji cukkuɗi keɗɗi worgo mayre. Fawade e deftere yonde tugnorde Louis Toxio windande e hitande 1937 e tongude ɗin miijoji anduɓe kawrani e iwdi fulɓe. Kono ha joni fawade nden deftere nanguɓe wonde fulɓe ko woɗeɓe ummoriɓe dongre Asie walla Europe ɓurno hewde. Aboubacry Moussa Lam heɓɓiri hande wi nde min e hooram pellitmi yurnitade fiya ko mi waɗi hen deftere jofnirde jangde e kitale 1981 fayi 1989 tawi dongre Afrique nde leƴƴi ɓaleji mbatti siftorede e jippugol iwdi fulɓe. Ɗum addi ɗum ko aduna e judde koyngal miijoji waylade. Ɗin miijoji ɓurno huccande nden ko jeerede Sahara e dande maayo Nil. Kono hay nden gande mbaɗi no égyptologie woni gandal daruringal pinal Misira hanki daari e tindi leƴƴi Afrique hutoronoka
ko faati iwdi fulɓe so wonaa e bindande Cheikh Anta Diop e Amadou Hampâté Bâ. Nde ɗo deftere faandaare mum ko sukkude ndeen yolnde walla feewnidde ndeen juumre, sabu ko juumre wiide ene winda dartol Afrique taw huutoraaki gande Afrique naaɓe paatuɗe e dartol walla kala ko waawi ummaraade pine maɓɓe. Ndeke noon alay sago ƴeewen ko daari tindi e ko nandi hen kaali iwdi fulɓe. So ɗum ɓenni ƴeewen so tawi gandal kuccal ngal pinal misira hanki ina gonɗini ɗin daari e tindi walla ina yeddi ɗumen. E arditaade seeɗa mbiyen nde mbaɗɗin ɗum tawɗen ko heewi e luuri e jiiɓoyuji paatuɗi e iwdi fulɓe ina mbawi dañaneede safara. Hade men jofnude ka puɗɗorka alay sago duttuɗen e namdal ngal wowɓe dukoji paatuɗe iwdi fulɓe mbawi namdaden. Holko waɗi Aboubacry Moussa Lam sikkude ina wawi jiptude ko anduɓe aduyɓe ɗum donkani. ɗum jabtuwol mum wonko Allah rokki Aboubacry Moussa Lam ko rokkani ɓen anduɓe. Aboubacry Moussa Lam yaari to banggue dartol ko witto farude pinal misar hanki te kadi ina andi fulɓe tigi rigi sabu jeeyedemo e mumen. ɗo noon ina foti sittinede wonde fulɓe koye mumen nowti iwdi mumen ko misir hanki ma en ngattu hen. ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ina dokki Aboubacry Moussa Lam ñeeñal ngal adimoɓe ngalano. Ndehe noon wona ɓurde ƴoƴje wona ɓurde janngude ala mbiyen ko hoddiri ngo Allah liɓi e dow hoore makko ina wawno yande goɗɗo. so ɗum yawri deftere men yowto koye pecce ɗiɗi mawɗe. Goo, holko haala iwdi fulɓe. ɗiɗi, heli e yooyo wonno ko misira. ɗeɗo pecce ɗiɗi cari adande nde koye toɓɓe 5, ɗiɗi ɓere nde koye toɓɓe 8. mayen timmodirnde dowirka kuftujinka. deftere nde fawi koye defte men ɓennuɗe ha tengti noon et de l'origine égyptienne de Paul et le chemin du Nil. ende wawi nangirede no morlande ɗen defte ni fof noon e adina nde hono de l'origine égyptienne de Paul. kono yo jangowo deftere nde noon yenane wonde wonko woni nde ɗo deftere ala e defte men bindade ɗemgal parayse ɗe. waɗi noon ko wittu sifori noon darahido gotel ñande foof ko hesɗi ene yiite ene ɓeyda e ko andano. kono noon yidde hollirde ɗemgal pular ina wawi wonde ɗemgal keɓrugal gandal kadi bonani ɗum. so won jaaruɗo fannumo jaarumi o tawa ko farayse woni ɗemgal mom tawa kadi ina yiiɗi andude holko wittojam battidiɗi coomi alay sago o waɗa feere no fuldana walla no wawi pular. so wona ɗum ina gasa o wasa humpitade ko ɗin wittoji ko yoɗani e gando ko. ɗum jiya koye peeje no heddiɓe ɓe mbawnirte e janngude ɗemɗe men. yidde hollirde haaloɓe pular wonde eɓe mbawi hebde gande ɓurɗe luggidde e ɗemgal maɓɓe kadi bonani ɗum. ha joni dey e yidde yo haaloɓe pular foof walla haalanoɓe ɗum ina mbasi ɗum gartu e ɗemgal mumen mbatta farnorade ngal ina jeeya gueɗe dunɗi hen e windude ndeɗo deftere pular. laɓɓinen ɗo hunde jarde laɓɓinede tawde en gandande konngol pullo fulɓe ngol feeñi wona ɗo kutoriɗen ngol foof fikke ngel wonno gila nden. waɗi noon ko ina yooɗi tawa ko batte fulɓe ngadi inde fulɓe nde sabu eɗen jiite gila gadane pinal misira hanki dow ɗo konngol fulngol ngol cikkuɗen johoto ko fulɓe garwol e askoji injil foti wattidade feñje. ndeke noon ma won ɗo mbiɗen fulɓe tawa ko batte maɓɓe joforɗen. jaɓen ɗo wonde boɗowol fulɓe ngol ɓuri webde feŋde e inde maɓɓe nde. jangowo nde ɗo deftere walla hettiyanke mum ina foti wattude hakkille no feewi e ɗum ɗon. heddi tan ko mbiyen yo jangowo yaafo en pergitte men sabu anni men wonno ko fewnude ha feewa
beele ma janguɗo nde fof dañi hen nafoore nde yakori non. Joni garten koye feccere adande nde. Holko haala iwde fulɓe. So en ngari e udditirka ka, en duttora koye hoɗorde fulɓe. En mbi dow seeɗa ɓe ɓuri hewde koye ɗirtol gongol hakkunde jeerende Sahara nde e nokku cifortoɗo fecci leydi woni ɗo diidol ceernugol dunde Baba Adama nde e pecci ɗiɗi poɗɗe e rewo e worgo rewiɗo. Ndehe noon tuggude Ndakaru ha Djibouti ina saɗi leydi ndi ɓe ngala. To banggue cakugol ina saɗi leñol Afrique bangol no mabɓe ni sakate. Pullo ina heewi siforede moƴƴo mbaadi hay sinno wone mabɓe bonɓe ngari sanne. Ɓalewol mabɓe ina teske e nder woɗeɓe, boɗowol mabɓe e nder ɓaleɓe. Kono hande wone mabɓe ɓawluɓe kurum. Nangen tan ala leñol fof dariɗo gotel caggal jillodiral fulɓe jillodiri e yaadu jamanu sifa mabɓe mo ala lural saɗat. Kono ko wawi hen wonde fof fulɓe adiɓe ɓe boɗowol mumen e mbaadi mumen moƴƴiri teskama. Ko noonne teskora gaynaka e golle ɓe ɓuri horsinde. Ko ɗum addani wone yurniɓe iwdi mabɓe sikkuɓe koɓe waɗeɓe ɓe gonnoto iwdi. Ko ɗon noon ɗemgal mabɓe e aadaji mabɓe jeddi ɗum ɗon saabu ɓe jiidi ɗen ɗon gueɗe fof koye leƴƴi ɓaleji mbaɗi no jolfuɓe, sereraɓe e soninkoɓe. Ko ɗeɗo gueɗe lurduɗe gaddani anduɓe feccade. Goto fof ene sikka ko kañum jogui gonga. So lural waɗi noon alay saago ñawowo ceernowo gonga fenade ƴeewe. Hol ñawowo ɓurɗo handude e nde ñawore ha di pulle hoore mum wodani. Waɗi noon ko haaloɓe pular ina mbiya hade wutte fondede jullare yato jomum tawaka. Tawde pullo nanɗo rummini so en duttima e dartol mum ma en taw pullo meeɗani feccude sikke iwdi mum. Kono mbasen junnade e kaɗo udditirka tawde jangowo fuɗɗima wettude noppi naten tigi rigui e ko haala e iwdi fulɓe. Joni noon natten ko haala e iwdi fulɓe. Haalullaji ɗi tesketaki. Nde tubakoɓe Europe puɗɗi yillade Afrique, hewɓe e ɗanniyankoɓe mabɓe teskima fulɓe. E ɓen ina wannoɓe golle mumen gadduno Afrique tawa jarano dartuɓe. Ko ɗum saabi kaali fulɓe haalullaji ɗi mbawa dejje hakkille mana ɗi potani teskede. Won hen ɗi Louis Texio addi e deftere mum wiitende Mori Histoire de Peul windande e hitande 1937 woni jikkuji e dartol fulɓe. Docteur Lelièvre 1882 on gorko wi fulɓe jalti koye golluwa en walla gallaɗe en wonnoɓe konuji denannoɗi Misira hanki e duuɓi temedde 280 fay temedde 264 hade jibinede Annabi Isa. Ko nde ɓe dogi ɓe naati e jeerende Sahara nde ko nden fulɓe jalti e mabɓe. Ina hani siftinede ɗo wonde golluwa en ko hen tubakoɓe laaminoɓe Sénégal jalti ɓe jeeno koye leƴƴi Gaulle woni France hande. Colonel Frey 1880 on gorko ko mawɗo soldateɓe wonno. E wiide makko fulɓe ummi ko Anam woni wotere inde Vietnam te ko kamɓe darni laamu gadimu e hirnangue Afrique woni laamu Ganna. Ha joni e wiide makko ko kamɓe kadi darni laamu Canada. So ngon miijo rewama ɗum firtata ko Ganna e Canada fof ko fulɓe cinci ɗumen. Mbiyen tan so noon fulɓe juutino sawawa. Le capitaine Fizek 1902 onne ko mawɗo soldateɓe. E wiide makko fulɓe jalti koye Plazen. Plazen noon jeeno koye leƴƴi konnoɗi Grèce hanki hade leñol Gregen naade leydi ndi.
ɗum so rewama firtata ko fulɓe jalti koye leñol konnugol e dongre Europe. Le docteur Tali on tubago wana konin kono ɗiɗo dowɓe kañum ko cafro woni docteur e wiide makko fulɓe jalti koye Tigigant leñol e goru hoɗoru umminogol Inde naati e dongre Europe hoɗi hen ko nde mongol en ndiwiɓe e tema dande 15 ɓiire ɓe naati Misir ummorade Syrie ɓe mbattidi ko yaade ha Sénégambi to ɓe cincoyi laamuji mbiyen woyo so pullo findinama haalnama ka ma haawi no feewi wonko gumɗo foti toppitade ko wona wiide ene diwa boyli docteur yo haada e safara so yiɗa dañde caɗele kono nden kala tubac garɗo Afrique hewno ko nawdude fannuji kewɗi watta hoore mum ganda fiikuji fof hay sinno hay fappati anda ɗiɗo haalullaji fof e fodde wasde teskede nawri fulɓe koye dongre Asie walla Europe kono nden yeehi ha juuti dongre Europe nde way kono woppandi ni saabu hewɓe yurniɓe gueɗe fulɓe hakkillaji mumen nangi ko dongre Asie ɓe ummori ƴeewen holɓen anduɓe kono mbiyen guila joni wona fulɓe tan cikkano ummino ko Asie doole e leƴƴi Afrique ko toon nahorteno joni garen e Golbery 1787 Golbery satti hirande 1787 miijo wonde fulɓe e mandinkoɓe ɓuri iwde ko Inde saabu mbaadi mabɓe ɓuri ɓadade ko mbaadi ɓaleɓe ndin leydi tagiɓe tagodi moƴƴiri goni yimɓe yamɗuɓe ɗo ɓaleɓe Afrique goni bonɓe ngari e mettuɓe ƴiƴam Mathéus e 1785-1787 Mathéus ɗanniyanke jeeyaɗo Angleterre jiiduɗo jamanu e Golbery nangi kañum ko fulɓe jalti koye Laskaren leñol gotol e leƴƴi Inde kono konetel yeddi ɗo faade ɓe e ngol leñol hay sinno omo gonɗini ummade ɓe Inde Digital 1842 kañum diwri Inde yeehi ha leyɗele Malaisie e Polynésie yiiloyade iwde fulɓe e wiide makko ɓe natiri Afrique ko fongo mum funnangue ɓe payi Abyssinie Darfour ɓe jabani hirnangue dongre nde joni garen e Delafosse Maurice Delafosse 1912 tan 1912 o gorko wonno ko gouverneur ko haali iwdi fulɓe ko ina teskini hay sinno wona fof wawi dejje hakkille e deftere makko wiitende au Sénégal Niger windande 1912-1972 o yañima tigui rigui iwdi fulɓe e wiide makko fulɓe jalti koye Ham ko kamɓe goni fuɗ en walla ful en sifateɓe e haalullaji wone nulaɓe yahuɗen ko nde Misir hanki woni jimadi leñol boɗowol gandiragol Icos hakkude 1650 e 1650 hade Isa yahuɗen ummoriɓe leydi Syrie naati e dande maayo Nil koye leydi Misir ndi ɓe goni hande Icos en poola laamu mumen liɓa jaltina leydi e on saaha kamɓe fuɗ en walla ful en jogorɓe wontoyde fulɓe ɓe ɓe jalti leydi Misir ndi ɓe koɗi hirnangue mum e nokku biteɗo Cyrénaïque hakkude Misir e Libye taw ko takko guecce Méditerranée o koye on nokku ɓe gonata ha e cabanɗe 4 caggal jibinede Isa tawi goto e sahabaɓe annabi Isa biteɗo Mark fuɗɗima tumnude wone mabɓe
itta ɗumen e diine yahude en hono judaïsme, nan ɗumen e diine Isa hono christianisme. Romain en laaminoɓe nokku o mbatti yande e salinoɓe tuubde ɓe. Ko ɗen caɗele ngaddi fergo fuɗen walla fulen e hitande capanɗe 8 caggal jibinede Isa. Ko ngon fergo takkoto jeerende sahrande bange rewo ara ha e Maroc jippo ha yetto dande maayo Niger saro wuro andirango hande Tumbuktu. Kono caggal nde fuɗen walla fulen fuɗɗi alɗude hoddiɓe mabɓe mbattiɓe yitere ha ko ɗum addi eggugol mabɓe faadi e nokku biyeteɗo Awker e gardugol mawɗo soninke goto. Koye nokku Awker o fergo wongo ummoringo Cyrenaique tawataɓe. Ngon fergo ko jangu Rome en umminti ɗum e hitande 117 caggal jibinede Isa. Ko ɓen tawtodirta e nokku Awker o jogori dolnoyde ha darna laamu Ganna. Koye 108 soninkoɓe jogori arde jana e mabɓe kefta laamu mabɓe ɓe jaɓano jimede ɗe peri kadi perani Tichit e nder ɓen waɗi yaɓanɓe tagan hono Cehgene. ko ɓen jogori wontoyde kirgankoɓe haaloɓe arab. Heddiɓe ɓe pooɗani dande maayo Sénégal e nokku gorgolo ngoni jimandi lamɗo Tekruur on lamɗo bismiɓe gueɗe lamorgo mum. Koye Tekruur ɓe gonata haɓe dolna kadi ɓe jooɗo e jappere laamu Tekruur fodde duuɓi 200. Ko nden ɓe kaɓata e jaɓɓinoɓe ɓe hono Haalpular en. Kono ɓe poolete kadi ɓe carodira. Ɗum waɗi koye 111. Kono hadi ɗum taw ɓe jillodiri tigi rigi ha ɓen tawi ɓe jillodiri tigi rigi e ɓen ha mbadi mabɓe wayli ɓe natti haalde ɗemgal mabɓe aramien jilluɗo ɓe mbatti haalde pular ɗemgal jaarigueɓe mabɓe. Ko nde ɓe caaki nde inde fut walla fulde watti firtude pular saakiɓe ɗum taw ko firo mayre e ɗemgal aramien majji. Ko faati eno fulɓe keɓiri pular en jii dow seeɗa wonde Delafosse adi wiide wonde ko ɓe jiggi ɗemgal ngal ɓe jiggi ɗumen koye Haalpular en. Kono noon o wattindi ko woppude ngon miijo sabu e windande makko wootere Tekruur o wiiti ko fulɓe jiggi pular koye ɓaleɓe Termes e poporɗi mum. Ina gasa tawa ko seereraɓe. Kala rewango e miijoji makko ɗiɗi ɗi firtata ko pular walla fulfulde wonano ɗemgal fulɓe. So en morli ko Delafosse haali e fulɓe ko eɗen mbawi teskade ɗeɗo gueɗe. Goo fulɓe gonno ko waɗeɓe ummoriɓe dongre Asie e leydi mbitendi Syrie. Ɗiɗi ɓe goni e leydi Misira hakke duuɓi 100 hade mabɓe ferande hirnage Afrique. Tati ko seeɗa seeɗa ɓe goniri fulɓe ɓe aadaji kesi ɓe ɗemgal kesal ɓe mbaadi kesiri caggal nde ɓe ceeki feccere e dongre Afrique ɓe ngari ha e reedu Fuuta. So en ƴeewi ko Delafosse haali ko, so en ƴeewi miijo mahgo tawren ko heewi e ko haali ko wawa deeje hakkille. Goo so tawi fulɓe ko kañumen goni fuɗen walla fulen yaltuɓe e Haam tanum ɓaleɓe ɓe mbawa wonde woɗeɓe no Delafosse yiɗiri ni, ɓuri yodde koɓe gona ɓaleɓe. Ɗiɗi ɗemgal fulɓe wawa wonde ɗemgal jiggal e leƴƴi hirnage Afrique. O waɗi noon ko e ngal jiidi e ɗemde dande maayo Nil ha tengti noon e ngal Misira. Tati nesuji fulɓe aadaji mumen e ɗemgal mumen jiidini ɗumen koye leƴƴi ɓaleji mbaɗi no seereraɓe jolfuɓe soninkoɓe e ko nandi hen. Ɗum wittoji foof ina kawri ɗum. Nayi heddoto noon boɗowol e mbadi ndi ɓe ceeri e ɓen ɓaleɓe holko woni yummum. Hay ɗon ko Delafosse haali hen ko ina joga ko ɓuri ɗum wawde deeje hakkille. Ma en dutto hen yeeso.
ndeke noon ko de la fosse haali ko labbinaani iwde fulɓe haa tengti noon so tawi ɓen ko kaali iwde mumen ko ene luurti e ko haali ko ɗum ma en dutto heen. Joni ngaren e Lilias Homburger 1930. O debbo ɗemɗiyanke kañum ne won ko haali e iwde fulɓe ko waɗi fayida no feewi. E miijo makko adano o wi fulɓe ummi ko Misira te jalti koye Misiranaaɓe hanki. Waɗi noon ko ɗemngal fulɓe ina jiidi no feewi e ɗemngal ben. ɗum o holliri ɗum koye windande wootere wonde fayida nde o windi e hitande 1930 andirande les représentants de quelques hiéroglyphes égyptiens en Peul. E witto naworgo ko ɓuri ɗaɗi temedde tati o holliri ngal jiidigal lugal. kono wittoji Homburger kolliri kadi jiidigal Pulaar e ɗemle Seereer e Mande te ha joni de e wiide makko ɗemngal Mande ngal e hoore mum salti koye ɗemngal Misir hanki. ko noonne kadi Pulaar jiidiri e ɗemɗe goɗɗe ɗe dande maayo Nil mbaɗi no Nubien, Kanana e Nandi. Homburger wi kadi won ɗaɗi ɗemngal Yahuden caayi e Pulaar. ndeke noon ɗon o gonɗini miijo de la fosse wonde fulɓe ina jiidi e Yahuden te ndewi dande maayo Nil ha tengte leydi Misira. kono caggal ngoɗo miijo Homburger nawra fulɓe kadi ko ha Inde sabu e windande makko wootere élément dravidien en Peul o tawat Pulaar ina jiidi e ɗemde leƴƴi dravidian ko ɗum addantamo nawrude doole e leƴƴi Afrique Inde ha tengti noon Seereraɓe e Fulɓe. koye nder ɗum ɗon o wiyata Pulaar yalti koye Seereraɓe sabu ngal ɗemngal ɓuri ɗum naywude te Seereraɓe e koye mumen ko Fulɓe adiɓe ummade Inde ngari Afrique banggue hirnangue tan. wonde ɗemɗe Seereer e Pulaar ina jiidi ɗum anduɓe hewɓe ina gondi e ngon miijo. so tawi noon ko hol hen ɗemngal ɓurgal naywude won gandu goɗɗo nannguɗo ko Pulaar ma en dutto hen. so en ciggi miijoji Homburger ɗi tawaten ko fayida majji wona laɓɓinde iwde fulɓe. so won koɗi laɓɓini ko jiidigal Pulaar e ɗemɗe kewɗe e dande maayo Nil ha tengti noon e ɗemngal Misira hanki. Homburger holliri kadi so tawi kadi iwde fulɓe ina yiile dande maayo Nil fotani yejjitede. sinno Homburger hanno tan ko ɗon maw jeeteno e walluɓe laɓɓinde iwde fulɓe no feewi. kono bonni fof koko yeki ha Inde e wiidemo omo itta doole e leƴƴi Afrique e ndin leydi sabu hande ina laaɓi witto gonginani ɗum ɗon. hay sinno noon e jamanu Homburger en hewɓe anduɓe tubakoɓe ko ɗum wonno miijoji mumen ngati ɓe cikkanno ko Afrique ala ko wawi jibinde hay leƴƴi konnoɗi e mum noon. joni ngaren e Alain Anzelin 1981 1982 et 2006. o gorko ni miijo mum woɗɗodirani e ngo Homburger sabu kankone en koyngal fulɓe o nawri ɗum ko ha Inde o jokki ɗum e Dravidian. o holliri miijo makko koye defte ɗiɗi ɗe o windi hakkunde 1981 et 1982 hono le mythe d'Europe et la question Peul windande yaltude e 2006. so en morli miijo ngo ko ni ngo sifori. fulɓe adiɓe ko koyɗe ɗiɗi gonno koyngal jaltungal e leñol gotol Inde mbiyetengol Tamul. ngal koyngal woni nayinkoɓe ɓe yettode Ka.
ngal ummori endo ngal tacci maayo hango waɗewo hono mer rouge ngal joofi e kaaji leydi Éthiopie koyngal jaltungal e leydi Éthiopie ko ngal yaltini lawkoɓe ɓe yettode ba koye leydi Éthiopie ndi koyɗe ɗiɗi ɗe gontiri seeɗa fulɓe tawa hen goral fof ina reeni fina tawa mum ko nde ɗe jillodiri haɗe gayni nde ɓe perani dande maayo Sénégal wondude won leƴƴi maayo Nil e lawol fulɓe faade hirnangue dongre Afrique ɓe ndewi koye Sahara kono tawi nden nokku o suwa tawa yorde ko ɗum saabi pinal tawangal e kaaji ŋeñaɗe gandirangal pinal nayinkoɓe période bovidienne e wiide Anglais fulɓe nde jetti e dande maayo Sénégal e mayirɗe ujunande adinde ɓe nattodiri koye leƴƴi Tekruur ha joni dey e wiide Anglais ɗemgal pular ngal fulɓe keɓata ngal ko nde ɓe jetti Tekruur ɓe tawi ɗon haal pular en ko ɓen dokkiɓe pular kono kamɓene ɓe gardani juuɗe ɓole saabu ko kamɓe gaddani pular Tekruur konngudi patuɗi e gaynaka ɓe tawtini konngudi patuɗi e ndema e juɓɓudi laamu haal pular o wonno demowo ganduɗo juɓɓudi laamu kono mo andano gaynaka ha joni dey e wiide Alain Anglais ɗemgal pular ngal fulɓe keɓata ngal ko nde ɓe jetti Tekruur ɓe tawi ɗon haal pular en ko ɓen dokkiɓe pular kono kamɓene ɓe gardani juuɗe ɓole saabu ko kamɓe gaddani pular Tekruur konngudi patuɗi e gaynaka ɓe tawtini konngudi patuɗi e ndema e juɓɓudi laamu haal pular o wonno ko demowo ganduɗo juɓɓudi laamu kono mo andano gaynaka pullo o gaynako mo andano ndema andano juɓɓudi laamu so ngon miijo remama pular latoto ko fandu almur walla wutti jidaro pulle hoore mum waɗata on wutti saabu e wiide Anglais omo waɗi ɗakkere Tamul ɗakkere leƴƴi Éthiopie ɗakkere leƴƴi maayo Nil e ɗakkere leƴƴi maayo Sénégal ha tengti noon e halpulaar ngo miijo sen cigi ɗum tawaten koye ngo woɗɗi deeje hakkillaji saabu kala ganduɗo pular tigui rigui ene andi pular ina woɗɗi wonde ɗemgal jorjokke te ko ɗemgal fulɓe guila dawa dawi eko witto holliren taw so tawi ko pullo e hoore mum ina woodi pullo ko neɗɗo jilluɗo kono jillodiral gadanal jaltingal pullo ngal ina woɗɗi sifa mo Anglais sifi o pullo andiraka wefade ha tengti noon e defal e maaje kadɗe kono geecuji jiidigal hakkude tamulen fulɓe e leƴƴi goɗɗi ina woodi kono hande eko witto holliri ko tamulen péri Afrique pay Inde wona ɗin leƴƴi ummi Endo pereni Afrique no Homborgère e Anglais cikkirtini so ɗum yawti pullo haali to ngendi mum gadidi wonno te o nokku ko gonga ene nawre Éthiopie ɗo Anglais feñi jillodiral jibingal fulɓe adiɓe ngal caggal nde koyɗe mabɓe ɗiɗi kawriti ɗon kono nawrani Inde eko ɓuri rabbidde haala ko majjude fulɓe e ɗemgal mumen addani Anglais jikade e gueese iwdi mabɓe no mbubu jikkorto e gueese jamala ni so neɗɗo ina waɗa witto e leñol ina moƴƴi tawa wonko andi e maggol seeɗa so tawi ngal gandal ina nawri ɗemgal kadi ɓuura moƴƴude so wona ɗum ko caɗele keptiɗe Anglais ɗe keewi ɗum heɓtade so en ƴewtidima ko ɗum yani hewɓe e anduɓe tubakoɓe winduɓe fulɓe kono noon tawen hen wonde doole ɓen wona majjude fulɓe tan gonduno eɓe gonduno kadi e yidde ɓurtude nawtude fulɓe e leƴƴi boɗeji walla serdude ɗumen e dongre Afrique nde ha laaɓa ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi
Allah jarama on jarama.